lawi laysal birru wanani moƴƴugol holko woni sababu aya o jippaɗo ko yahudiyankoɓe mbi kañumen enen juula ko moƴƴuɓe kañumen ko juuloɓe ko moƴƴuɓe mbi noon yahudiyankoɓe mbi noon Allah noon jippini aya o wi laysal birru wanani moƴƴugol an tuwallu wujuhakum nde kuccitin ton jeese mon tan soɗon juula qibalal mashriqi wal maghrib saɗa juula kuccita funnange walla kuccita hinnange nana woni moƴƴo Allah yala raɓɓiɗi seeɗa raɓɓiɗi walakinnal birra holko wiyete moƴƴere moƴƴere ko man amana billahi gonɗinɗo Allah wal yawmil akhiri gonɗini ñalawma cakkitiɗo wal malaikati gonɗini malaikaji wal kitabi gonɗini dendagal defte Allah ɗe jippinno wan nabiyina gonɗini dendagal annabaɓe ɓe Allah nelno wa atal mala rokki jawdi mum ala hubbihi tawa ene yiɗi cakkiɗa jawdi ma tawa aɗa yiɗi ko gancuɗa sa sakkima dañata baraji cakkotoɗa koko jiɗɗa holɓe o rokkata ɗum zawil qurba jomiraɓe malladal saɗa sakko so tawi wona yeengo sakko bande tawi kay yiɗa mantede sakko bande aɗa jogui miñe onon jiiɗi yumma e baba hay coɓɗum ala sakkom aɗa jogui bamma e bamma jiiɗi yumma e baba hay coɓɗum ala sakkom aɗa jogui yumma jiiɗo yumma e baba hay coɓɗum ala sakkom saɗa sakko ko ɓe cakkotoɗa kono sa itti sadaka yaltini galla fayi banggue goɗɗo a wi ka cakkiɗa fenat iya woppi miskine gatilu lladina yalunakum minal kuffari Allah wi soɗon kaɓa e hefereɓe gadarɗeɓe keɗɗon ɓe saɗa sakkone kay adaroɓe keɗɗaɓe ha ɓen kasta on saaha ɓenna sa aski joni galle a dañi jawdi ha heewi a aski e yaltini asakal ma fodde million ngaji sappo a noddi miñiraɓe ma ɗiɗo koye ma ndewno sama itta wutel dokka jomum ma guitta sakel maaro dokka ɗum a noddi ɗiɗo a deeyi ɗumen goto fo hokki ɗum 5 million ɓe natta wonde miskineɓe ɓe kam jalta ƴetta woɗɓe kadi joni galle gasa i kono sa itti a waɗi par weccede par temeɗe ɗiɗi ɗum ko nafata faami ɗum ɗo ko woni haalandema ko wiyete wonde moƴƴo ko wiyete wonde julɗo ko ɗum haalantuma woni koye limtandema gasani ko atal mala ala hubbihi zawil qurba dokka ɓe wal yatama al yatimeɓe wal masakina miskineɓe wabna sabili gonɗo e lawol ne ɗanno dañani ko waɗi paas walla ari bene ene fay togo ene ari bene ene fay gongo dañani masalan biye go joguino gasi aɗa jogui asaka rokkum ko ɓennoya walla wirtima ummi guine on fay Tamba hoore fonde waali ha Tambacounda paas gasi aɗa jogui asaka rokkum o yaha o yettoyo wasailina ñaagotoɓe garɗo e ma ne ñaago ko miskina Allah min de ala ko ñaami hande gala ala ko goppumi ɗon aɗa jogui rokkum rasulu sallllahu alayhi wa sallam wi uɗu saila walaw jaala farasin nelaɗo Allah wi so neɗɗo ari e ma ne ñaago ene waɗɗi puccu an hay mbabba ala rokkum ala hay mbabba aɗa jooɗe daago kanko o waɗɗi ko puccu omo ɓoodi wutte ganila o wi ko an dawanmi hande oto sowi num rokkuma an in kanko wi ko waɗani ko an ɓuuri oto wi haɗo wi ko dokkanmami ala o ko mo joguiɗa sa waɗi koye puccu an ala mbabba an kam a wawi godem puccu kono ƴeew ko woni e poche ma fof dokkama o ya so yeewi watte poche ma wona faɗil ko say neɗɗo dogni oro mum ha nder galle ma aɗi ko ñagadema an ay mbabba ala wi kadi ñagadema oto soynumo de wottima buna ɗum gottotonoɗa so fayade aɗa jogui temeɗe ɗiɗi hokkumo so yeewi watte poche ma ɗum wonta gasoil min wol mbiɗi arni min noddani so wonta gasoil ma min kay mi ala ko min mi ala ɗo gasoil wona saka mi hokkuma ko watta gasoil ngo wona haajam o gasoil wona ɗo won komi ala o kawa ko joguimi uɗu saila walaw ala farasin noon nelaɗo Allah wi o firriqaɓi so tawi ka moƴƴo sa dañi jawdi hoɓɓitirdaɗe o ko dahaɗo jaaha cotta ɗum yaaha o ko maccuɗo cotta ɗum yaaha wa aqama salata baɗɗo ni o waɗi ni eɗo gueɗe fo ha gasi ñiiɓe julde sa waɗi ɗe gueɗe a juulani koko zéro
wa ata zakata omo jogii jawdi o aski wal mufuna ha joni gaynande o haalta ko moƴƴude taw humnoɓe bi ahadihim aadiji mumen ida ahadu so gaadodiri e Allah gaadodiri e yimɓe ene kumna wasabirina muñɓe fil basa'i so tawi dañi caɗele basal en waddarra'i so dañi lowlude ko ene rafi en ene muña wa hinal basi sahande haare waɗi ene kaɓe fi sabili ene muñi Allah wi ulaika sifoyiɓe ɗiɗo sifaji sappo e goho sifa ɗiɗo sifaji siforiɓe ni ɓe allazina sadagu ko ɓe gonɗi e limanagu men ɓe so mbi ko moƴƴi ɓe ko gonga o ulaika ɓe humul muttaquna ɓe mbiyete hulɓe Allah ɓe goni huloɓe Allah o wona o fof wona moƴ laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla Allah akbar assalamu aleykum ala ɗiɗo sarɗe jala sen janta hen so ɗi ngala hen a wona moƴ a wiyata ka kefere kono wona moƴƴo ko ɗi koye ala sago gara kewani eɗi mbiyaɓe humnude ɓe yaɓani en mbiyata de ala bawɗo kono yaɓani kam يا أيها الذين آمنوا إيه مودون غوندين بي الله كتب عليكم القصاص الله فرلي مودون جوبتونديرال في القتلى تو وراب gatala jam u gatlin waraɓe so yimɓe mbarodiri Allah farli yoɓe joftodir barɗo fof yo warte taade ko tawi o yino holno wayata o wi alhurru dimo de yuktalu bil hurri so dimo wari dimo ene warte kono wala yuktalu bil abdi kam so dimo wari maccuɗo kam wartetake way kono kawra e ñala janangue tan mbara mbiyeɗa tan kono foti ko jarata joɓa jaaha lawol ma wala abdu maccuɗo ene wartore bil abdi saabu warde maccuɗo so maccuɗo wari maccuɗo wartete kono noon so maccuɗo wari dimo gam haaletake wal unsa bil unsa debbo so wari debbo ne warte nonne gorko so wari debbo ne warte wa amma julɗo hayso ko maccuɗo so wari dimo kefere wartetake julɗo maccuɗo julɗo so wari dimo kefere wartetake nde wonno maccuɗo haade ka julɗo tan an kanti an ɓuuri kefere dimo kefere an ɓurɗo faman ufiya lahu mo yaafa wari yaafa min akhihi e ƴiƴam musidɗo mum baraɗo shey'un hunde neɗɗo o wari bande jaafiɗa joftako eɗen keewini kono hen goto yaafi ɗo hankkandi fattiba'un ko dewgol barɗo o baranaɗo o rewata e makko kanko jaafiɗo mo alay sago ɓe ndewa baraɗo o ɓe ndewira ɗum bil ma'rufi no moƴƴiri ɓe ɗaɓɓa iddi e makko min jaafima mum kono yoɓ iddiya idde o noon bila fin force ala hankadi o yoɓat noon en muñantumo wa ada un ene waɗɗi barɗo one tottude iddiya o ilayhi fewde jaafiɗo hono donowo o tottira bi isani no moƴƴiri taw jurnugol ala ustugol ala zalika nde ñawore haalande e dagade yaafade joftagu e dagade yaafade iddiya Allah wi takhfifun ko koyfingol min rabbikum ummarade jommon e mon wa rahmatun ko yurmede faman i'tada kala mo jaggiti a yaafima ha pari jaggiɗa ba'da zalika caggal ne jaafiɗa joni mbiɗa yaafima ha pari dutta bariɗa barɗamo Allah baɗɗo noon o fala hunde wodema azabul lebte alimun mus wala kum ne wodani on yimɓe fil qisasi to banggue joftago hayatun gurnam so tawi neɗɗo andi so wari o wartete o warata ndeke wala kum fil qisasi hayatun a faame ya ulil albabi onon jomiraɓe haqqillaji li anna al qatila sabu barowo ida alima so andi annahu yuktalu so tawi o andi so wari o warte tan irtada o gufoto o wasa warta ndeke fa ahya nafsahu o wurtan hoore makko wa man arada qatlahu fa shara'a a faame
la'allakum bele jo onon tattaquna oɗon kula yoftede sa yiɗi warde neɗɗo a huuli yoftede a woppadde kutiba farlama aleykum mon ida hadara ahadakumul mawtu so tawi jiiwi e goto e mon mayde o yi hankanti woni ko yaade faami e hoore makko gurdam hankandi woɗɗi in taraka khayran tawde omo woppi jawdi ene farla e mon alwasiyatu ko wiyete wasiya yo wasiya tan sa yi maale mayde mbiɗa ko ya wasiyo mboɗɗo rewa kaari kaza o kaani rewami kaza o mbiɗa resnuno kaari cakkone ɗe kam kaari kaala gadda lettere ma binda somo wasiyo omo sakko noon ko lil walidayni ko yummakko e bammakko ɓeeno sakkoto wal aqrabina e bandi ko en bil ma'ruf no moƴƴiri wasa ɓurtinde noon sulusul maali jangguino ɗum ana haqqan ɗum ɗon noon ko gonga alal muttaqina koye hulɓe Allah wa oyne waɗɗi hulɓe Allah ɓe kono wa hadha mansukun bi ayatil mirasi wiyede ya wasi yumma e bamma rasulu sallallahu alaihi wasallam wi la wasiyata li warisin wala dono wasitaki de ko wasitaki ndeke oɗo aya ko nuskan ay yusikumullahu fi awladikum on itti on itti ɗum ɗo faman baddalahu mo wostiti wasiya o ceennaɗo o faye wasiyade o nodduma garɗa dariɗa wima tottana marwan kaza o gostiɗa tottoyɗa abdourahim badama sami a huccaggal nde o nani o andi mo wiyno yo tottu o sali o tottoye goɗɗo walla ko wiyno tottu ko o mankini walla o ɓurtini fa innama ismuhu ay bakkan mo wasiyono o bakkan mum ala alladina waɗɗi ɗum waɗɗi koye ɓen yubaddilunahu ɓe ganda enen gostito ɗum ɓe ay gostitiɗo bakka ɗum koye won inna allaha allah sami'un kanko woni nanowo konnguli basitoɗo alimun ganduɗo hol golle basiyaɗo wote fof mo yoɓ ɗum basinoɗo ko basi ko omo andi basiyaɗo mo andi mo yoɓ goto fof faman khafa mo huuli min muusin e basiyaɗo a huuli e mum janafan oñagol ga gonga aw ithman walla huuli wadde mo bakkar omo ɓurti ay ɓurtinde sulsul maali fa aslaha baynahum o moƴƴini hakkunde basiyanoɗo o e basiyaɗo o joni an neɗɗo o wasi wima ya tottan ɗum marwan ujunnaje 5 mankinɗa mbaɗɗa ujunnaje 3 walla ɓurtinɗa ronoɓe mbi ala wana noon tigi woda noon garɗo haare nana doki guulali keewi marwani ko ujunnaje 5 o wasi mbiɗa ala min ko ujunnaje 3 wimi ɗo hangani andama gonɗon koye warodirde abdourahima ara wiya aha joni gare tan mbaɗe maslaha an marwa mbiɗa ko ujunnaje an mbi ujunnaje joni waɗa wadde totto ujunnaje 4 tan famide ɗo ceerno fa aslaha so moƴƴini baynahum hakkude yimɓe ɓe fala isma alayhi bakkar ala e makko wana mbimi gonga irtowo fitina maslaha gonɗo e fenani ɓuri ɗum maslaha gonɗo e fenani ɓuri gorto gonga irtowo fitina gatagi yo wi wa kizbatun anani mamzujatun bil maslaha afdalu min as-sidqil musirul fitna fenande jillondirde maslaha ɓuri gonga irtowo fitina gonga irtowo fitina moƴƴa fenande jillude maslaha ɓuri gonga irtowo fitina gonga so irti fitina moƴƴani ana fala isma alayhi bakkar ala e baɗɗo maslaha o inna allaha lamɗo allah gafurun ko kafaro wa rahimun jurmotoɗo ya ayyuha alladina amanu ehe moɗon gonɗinɓe allah kutiba farlama aleykum on asiyamu korka kama kutiba hono no farlirano ala alladina e ɓen min qablikum adinoɓe on to banggue leƴƴi won leƴƴi gadino ɓen ko horannoɓe won hen ko horanno balɗe 40 woni heddiɓe hen ha joni nanti yen nanguelaji ɓoodoy won horannoɓe lebbi goppa ko heewi heddi ko enen tan wona la allakum bele jo onon tattaquna oɗon ndento goofi nde wonno korka helata ko tuuyo
sa ñelle ɗo heyɗi a yiyata hunde jiiɗa sa ñamaneren ala fof ko welanma korka noon ayyaman ko ñalawmaji ma'dudati limtaɗi ko seeɗa tan ko fodde lewru tan faman kana minkum on mo laati e mon maridan mo sellani sahande lewru ndu yiyande e lewru ndu dari nde a sellani aɗa wonde rafi aw ala safarin walla nde lewru ndu dari nde koye ɗangal gonɗa wona lewru ndu tawma galle mon de koye ɗangal lewru ndu no dari nde koye ɗangal ngal ndu tawma wona noon komi ɗannotoɗo janggo on horat ko aɗa galle mon lewru ndu dawma kaɗa e ɗangal aɗa yaha e ɗangal a yettaki to panuɗa hedde bene en togo en aɗa yaha walla lewru ndu dari tawi ga sellani Allah wi fa iddatun ko limtugol min ayyamin e ñalawmaji ukhara goɗɗi wona ko lewru wotru mbiɗa en koora wadda a ittat balɗe ɗe a horani ɗe lomtiniya balɗe garoyeje wa ala alladhina ene ɓen kadi ɓe ganduɗa yudiqunahu ɓe kattanani horde kattanani ɗum bi maana kattanani horde sabu nayew had ɗum horde aw maradin walla rafi mo ganduɗa la yujaburuhu cortaka cellugol mum ko rafi mo sellata jomum wondi o fa fidiyatun ko oɗo woni cortowo woni sadak ɗum ko da'amu miskinin ñamminde miskina fodde ko ene ñaama ñalawma o ɗum noon ko muddu ko ɓuri jaalade ko wuro ngo ene ñaama kala ñalawma wuro ngo heewi ñamde ko maaro ƴeewa libar cakkoɗa miskina ko fidiyatu wona kafara voilà ko fidiyatu ko sadak kala ñalawma ɓeta libar maaro cakkoɗa miskina Allah a timma balɗe capantati woni libre uji capantati sa yiɗi so lewru ndu darima ɓeta capantati libar cakkoɗa sa yiɗi ɗacca hano maaya ɓeta capantati libar cakkoɗa sa yiɗi ñande kala ɓeta libar fof ne selli famide wa ala alladhina yudiqunahu fidyatun e bi maana la yudiqunahu ɓe kattanani horde ɓen mbaɗata fidiya kadi noon ko li kibarin sabu nayew aw maradin la yujaburuhu walla rafi mo jortaka seli wona tan mboɗo wondi joni reedu musoru hande ewa mi hattanani horde tan mbiya aɗa waɗa sadak ala koy walla mi hattanani horde ceeɗu kono aɗa wawi horde dabbunde o ɗaccata ko ha dabbunde hoora rafi o sene jorta sellude ko ma cella tan koora a watta fidiya waɗa fidiya komo sellata kadi mo yenno sella ko ma mayo sellani o waɗata fidiya paama ɗum kadi ma won garɗo ma wima min de nde korka dari nde mi sellano joni noon tan mbiya e waɗa fidiya ala a feni wata jaɓ ɗum de ko somo wawi horde kay nde wawa horde fof horat ko ɗom ɗo oɗo saaha wawa horde nde wawi horde fof nden horata o sellani on jorti sellude yoɗo caw sella yoɓ hay so duuɓi sappo tawi omo ɗamini sellu yoɗo caw sella o yoɓa paama ɗum a faami de o wi to sadrul islam yimɓe ɓe ɓe mbayi kono sumnanoɓe to banggue wasde horde sa yiɗi koora sa yiɗi mbasa horde ɗum ko sumgo wonno yimɓeɓe ko sumnanoɓe to sadrul islam woni arawande Allah wi Allah jippini aya nana ara faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu kala mon tawaɗo lewru ndu daroto yi yo hor Ibnu Abbas no wi so wana cowiɗo e muyninowo ɓeɗo so tawi taƴi korko men sabu hulde ɓikkon kon fa innaha baqiyatun bila naskhin fi haqqihima ɓeɗo hayso tawama nde lewru dari ɓe korata ko ɓe certan tan ɓe kora faman tadawwa khayran kala mo ɓeydi moƴƴere wona mbiɗa ko muddu libar eyyi so ɓeydi baasi ala so waɗi libar e bunno gas fa huwa ko gatti ko khayrul lahu ɓuuri moƴƴandemo o wawa horde
o ɓeytata ko libar maaro so ɓeeti selli kono so waddi libar capanɗe nayyi so joom sippoya kosam kay baasi ala e ɗum kono wa anta suumu so on koori hayrul lakum ɓuuri moƴƴande ne wasde tajjinde ɗo e tajjinde wona in kuntum ta'lamuna ɓayda oɗon gandi allah wi shahru ramadana lewru korka allazi ndun unzila fihi l qur'anu ndu qur'ana jippina e mum andi lewru korka ewa qur'ana jippina koye lewru korka nani lewru korka hen qur'ana fof jippi ummade anani ummarade hadra allah arde matala anani e asaman aduna oɗo e jamma leylatul qadri hudan te wala haalu alatade qur'ana o ko pewnowo ummorade majjere linnasi wonande yimɓe wa bayyinatin ko hujjaji ɓanguɗi min al huda ummorade e peewal wa bayyinati min al huda eywa faman yahdi anani ila al haqqi min al ahkami bima yahdi ila al haqqi al ahkam ene fewna fewde gonga saabu ñawoje wal furqan kede seerdore gonga e fenade faman shahida mo tawa min komi mon asara lewru ndu ni darotonde a wonane ɗanngal aɗa selli aɗa wayno duubal lees o wi fal yasumhu on yo hoor yo sornude nde lewru ndu darotonde aɗa e wuuro ma ɗannay hoorde hay soko janggo piɗɗa ɗannade hoorde sa finni kay dawru sa dawrat kafara mbatta komi dannotode janggo tan mi hoorata kala a reppi so wona ɗannoɗa guila fajiri seekaki sa ɗannima 3 heures jamma de ko aɗa wawi dawrude kono so fajiri seeki may wuuro a dawrat sa dawran kafara mbatta wa man kana maridan on mo sellani aw ala safarin walla koye ɗanngal nde lewru ndu daroto nde sellano fa iddatun ko limtugol min ayyamin e ñalawmaji ukara goɗɗi aha yuridullahu allah noon muuyani bikum e mon al yusra ko newuya wala yuridu bikum allah muyanani on al usra sattede ɗum woni o dagnani on mo sellani taƴa o dagnani on gonɗo e ɗanngal taƴa allah dagnani on ɗum woni tukmilul iddata beele timminon limore so tawi lewru ndu so dawima timminon ko hoɗon fodde balɗe nogas jeenayyi walla balɗe capantati son jiyani wali tukabbirullaha beele mawni noon allah so lewru ndu timmi ala ma hadakum saabu ko allah fewni on e maaliji diine mon wala allakum beele jo onon tashkuruna oɗon manta allah aya garowo o jippi ko dental gotal namdi noon elaɗo allah sallallah sallam ɓe mbi a qaribun rabbana beele ene rabbu anani a qaribun rabbuna fanunajihi am baidum fanunadihi beele juumi amen o ko ɓalliɗo min noddamo ndo ko ɓalliɗo min gundodira e makko min mbaddanma ko ojas walla juumi amen o ko goɗɗuɗo min ewnomo Allah jippini aya garo haalni ɓe holno Allah wayi Allah wi wa ida sa'alaka an Muhammadu so tawi namdimama mi ibadi jiyaɓam anni ga am soɓe mbi kam beele mboɗo ɓalli walla mi ɓallaki habruɓe fa inni qaribun komi malloriɗo e mabɓe bi ilmi e gandalam fakhbirhum bi dhalik haalamɓe ɗum mboɗo malloriɓe gandalam mboɗo ɓalliɓe haalamɓe te kadi mboɗo malloriɓe gandalam mboɗo malloriɓe nanɗam mboɗo malloriɓe hattanam mboɗo malloriɓe jiiɗam mboɗo malloriɓe hatta muyande am o wiyani mboɗo malloriɓe zatam ala on zati serata e makko ujibu mboɗo noto dawata noddandu adda'i nodduɗo ida da'ani so noddi kam ɗum noon seɓe noddi kam mi nottoɓe ɗum noon kamɓene fal yastajibu li yeɓe noto minne somi noddiɓe yeɓe ɗeftomi wal yuminu bi yeɓe nduumo e gonɗindemi la allahum beele jo kamɓe yarsuduna eɓe peewa o hilla lakum on dagnanama onon yimɓeɓe laylata siyami jamma masalan anani dey korka on dagnanama ko wiyete arrafasu eywa masalan anani dey sefnade on dagnanama sefnade e rewɓe moon andi sefnade debbo mum koko beelaɗa fof mbaɗa e makko Allah wi jamma korka aɗa dagnana a faami mbimo on dagnanama sefnade ila nisaikum fewde e rewɓe moon aya o woni sababu o ko Sayyidina Umar radiyallahu anhu
andi wonno adan sadrul islami korka so tawi neɗɗo hoori so geeƴe joni tan so yimɓe taƴi tan ɗon e geeƴe sa ñaami a ñaami sa ñamani gasi sa wonde debbo ma wondi sa wondani gasi so geeƴe joni hankadi harmi ha wiyata kadi jalluɓe hewɓe batti wujjitade ene mbaɗa hen kortoji haala ka yenoye seydna oumar seydna oumar noon caggal geeƴe arti galle mum wondi e cuddiɗo mum kanko noon o wawa sudde gonga o fayto nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yetti o haali o wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mi ari gantinde ɗo ma gantinanami to Allah tabaraka wa taala ko yene am ko nelaɗo wi holko yene ma o haali o wi caggal geeƴe hanki mi ari gallam mi wonde joom suudam mi gantiniɗo ma ɗo anne gantinanami to Allah walaw annahum id zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul so tawi aɗa yiiɗi Allah jaɓanma koto nelaɗo Allah garata kanko nelaɗo Allah way hanma to Allah o wiya ɗum yo yaafama intervention ƴeete komo ala jarima mo ala bakkat o ko gujjo so wi waɗani intervention e gasa komo ala bakkaɗo waɗantuma intervention on saaha laamu jaɓanma woppuma nelaɗo Allah no ala bakkaɗo ko kanko yatata Allah o haalana yimɓe Allah kaari de ari wi tubde Allah yami yaafimamo saabu ma an Seydina Oumar haali ɗum on saaha nde o haali tan hewɓe kafti dari jalluɓe mbi ay min kay min mbaɗi ɗum ay min kay min mbaɗi ɗum kamɓe kay ɓe deƴƴunoɓe Allah noon wi uhilla lakum laylata siyami o mi dagnani on jamma korka arrafasu ene mbiyata jettal walla sefnade e joom suudu mum mi dagnani on hunna kamɓe rewɓe ɓe libasul lakum kamɓe goni ɓornateri wonande on kala gorko jiɗɗo suurade jogoto debbo wa antum libasul lahunna onon goni ɓornateri mabɓe kamɓene debbo fof mo ala gorko ala ñawore ko ten fof suura ɗum ko goɗɗo on gorko joguiɗo debbo debbo suura ɗum debbo joguiɗo gorko gorko suura ɗum goto fof wutte goɗɗo mo ala gorko ala ñawore debbo gorko mo ala debbo ne kay ala ñawore la khayra fihinna kono wala anhunna sabar hadisu sayyidil anami zil basar non ceerno Bohar Kahiri la yukrimu nisaa siwal karimi wala yuhinhunna adalla imi o wi debbo teddina hon tedduɗo kala koyɗo hoyna ɗum la khayra fihinna noon jaam ala e mabɓe kono wala anhunna sabar kadi muñade ga mabɓe kadi wodani sa humani hen goto tan joni taweɗa e juggi piiɗa mayde ngene ƴuma joni mbatta diwde tata non humde hen goto ɓuuri holnade waɗa feere kumanani eyyi alimallahu Allah noon ne andi annakum wonde onon kuntum on laatinoma tahtanuna oɗon janfotono anfusakum koye mon Allah ne andi oɗon janfotono on o deƴƴu tan o suuri on joni Seydina Oumar kañum jaɓata suudde fenade kañum haali kono Allah kay wi mi andi ko ɓooye hewɓe mon ne mbaɗanno ɗum jalluɓe hewɓe ne mbaɗanno ɗum fataba aleykum Allah jaɓani on tuubu buya ko adina tuuba ton neɗɗo tuubata ko Allah jaɓantuma ha para longuinma tuuboya o jaɓat ha para o longuinma ya tuuboy so jaɓani a siftartani a jokkat tan ko encore rek o afa ankum o yaafima on kala ko mbanno ɗon fal ana joni bashiruhunna Allah wi coccodiri e mabɓe wabtagu ɗaɓɓe ma kataballahu lakum ko Allah farlanno on e mabɓe gonde e mabɓe ƴeewe ɗum aya garo o woni sababu kadi en jangguino wonde so sadrul islami so geeƴe joni hay goto ñamata no hay goto wondirtaɗo e cuddiri mum ni nonne kadi so geeƴe joni han kadi ha wiyata hay goto wonta joom suudu mum hay goto ñamata men noon waaji goto ne wiya Sarmatu bun Qays koye sahabaɓe noon sallah sallam o dawi guesa makko o ñalli liggade ha futuro yoni o arti ko korɗo
ko korka wonno o leli pour o fofto taw e deftani geeƴe joni ɓe gaddi ñamde o huli ñamde sabu hulde Allah o ƴeewi boolowo o ƴeewi jamma o wi keerolde gasi o miiji Allah woppi o lelliri noon ha weeti o fini o dawi ngesa makko o ñalli kadi liggade ha ñawli o fekkori o yene leydi o wunda toon arti Allah jippini ayo Allah wi kulu ñaame washrabu jare hatta yatabayyana lakum ha feeñana on al khaydu garawol al abyadu danawol min al khaydi ummorade garawol al aswadi balawol min al fajri to fajri ñaame ha gita laab bi maana ha fajri seko garawol danawol diidol danawol wona less ngol tello niɓɓere nde telloga niɓɓere wonde nde ñorto tan wiyata non Allah waɗata Allah wi ñaame hanji on ɗum goppon wona foftini kadi o foftini on jaram mbaɗa fekkori so fekkora dañan bone Allah wi noon aha noon summa atimmu siyama aha noon timmine korka de ila leyli fewde jamma so fajiri seekima son ƴetti yo yaha futuru ha futuru yana bi ghurubi shams wala tubashiruhunna oro coccodire e rewɓe ɓe wa antum tawa onon akifuna oɗon ñiiɓi oɗon fil masajid e nder jamaji so aɗa wone jama aɗa ɗufni oɗo wonde joom suudu ma nde wonno adan ko noon ɓe mbaɗanno so jomum ma saɗa ɗufnima ara wonde joom suudu to kadi faye jama ko hoto mbaɗe noon tilka ɗeɗo ñawoje kaalaɗe ɗum ɗo hududullahi woni keeri Allah wonande jeyaɓe Allah wala taqrabu ha hoto mallo ɗeɗi saka jawto hoto malla kay a wiya ka ya yawtu mbeɗa kana ɓallo kazalika Allah wi no feññinira ko haala ko nin yubayyinu llahu ayatihi Allah ene feññina dalillaji gotin paago hattan mum linnasi wonande yimɓe la allahum beele jo kamɓe yettaquna eɓe ndento ko Allah harmini wala taakulu hoto ñamodire amwalakum jawɗen on baynakum hakkude mon ñama jawdi ñanandi bil baɗilen e mere ko wayno fenade en o wayno masalan guyka en ko wayno tetere en ko wayno kuu en hoto ñamodire jawɗele caysiako funtude neɗɗo ha keeɓa jawdi mum rento ɗum rentude punta neɗɗo keɓa kaalisal mum rentude kala haalnam fof haalanma ko ganduɗa sa anda tan yimɓe anda addumi wattanma million nga sappo walla adduɗo hen eɗen jogui weccet mi dañi ɗum ɗo tan jaaha mbaɗa ko rentude sa ƴeewoyi jawdi woto ƴeewde ko fenade o tudlu biha koto jurtine jawdi ndi hoto beddoɗendi ilal hukkami fewde ñawoɓe ɗi taakuluga ha ñamiron saabu ñawore nde fariqan fedde min amwalil nasi e jawɗele yimɓe bil ismi e bakkat wo antum no onon ta'lamuna oɗon gandi kon bonnuɓe ƴetta takka neɗɗo mbiya aɗa rewa ɗum kalis walla pernuɗa fenani mbiya ko neɗɗo o waɗi jahonto an wooka an booka ceerno Seydou wi wona an wooka wiyete ko an booka itta kalis dokkamo o daro o fenade ma ha wonta gonga alli hoto mbaɗi ɗum kanko ñamɗo e an tottuɗomo fof ko natoɓe jeygol kanko ñamɗo fenade o mo dokkuɗa heedanma e fenade ma o e an dokkuɗomo an nanguɗo an booka o ko an nikita booka ay an nanguɗo an wooka o ko an booka saabu kalis ma yahat naata jeygol kadi kalis ma yeehi koye fenade gonɗa naata jeygol fenade ma yo fenade wontu gonga ko an booka wona kanko kankam no fof heeɓi kalis yasalunaka an Muhammadou eɓe namdoma anil ahillati ga darorɗe lewru andi so lewru darima sewat ɓe mbi pourquoi lewru wayani no nangue ni andi nangue ko nangue tan sewata ustotako ɓeydotako ni tan no foti lewru noon ene usto ne ɓeydo pourquoi lewru wayani no nangue ni ngol wiɓe seɓe namdama hiya ayno lewru ndu wayni ni mawaqitu woni waktuji linnasi wonande yimɓe ɗum andinta yimɓe holde gawri awete ɗum andirta yimɓe holno julorte ɗum andinta yimɓe nayyi joyi jeegom jeeɗiɗi konte ɗum andinta yimɓe holde korata andinta yimɓe holde taƴata so lewru wayano ni a andata ñalawma a andata jamma a andata goho a andata 1 a andata 2 3 4
anda ko lewru ko andenma ɗum wal hajji kono lewayni ndu andintuma holko woni hajju wa laysa al birru paame noon wonani moƴƴugol bi an te'tul buyuta ne gardoton e cuuɗi min zuhuri ha e dowuji mum adan to banggue sadrul islami adan seɓe kajjoyi seɓe garta ɓe juulat galleji ɓe naata ɓe corat walla ɓe ndiwa tataji ɓe mbiya ɓe dewrata galle damal andi mayɗo heewa rewne damal galle ɓe mbiya noon tawde neɗɗo harminanino makko andi ɓoto daneji a gandi dal sen arta rewata damal sorat Allah wi ala oto mbaɗe noon wa atul buyuta min abwabiha saɗa garda e galleji garda e dammuɗe walakinnal birra o holko wiyete moƴƴere manittaqa ko kulɗo Allah woppi kaɗe Allah watul buyuta garde galleji ɗi min abwabiha e dammuɗe mumen saɗa naata galle ma natir damal hoto sor hayso ko joom galle so oppani diwde joni hoore heele sa oppani sorde joni meeɗa fiyede saabu joni mbawi sikkude ko bandi wattaqullaha kule Allah la'allakum bele jo onon tuflihuna oɗon male aya garo o jippi ko lamma sudda sallallahu alaihi wasallam anil bayti rasulu sallallahu alaihi wasallam nde o fadda ga suudu kaaba amal hudaybiyati faami o wadde hefereɓe maslaha ala an yauda al ama al qabila pour mo wuuri o arta wa yakhallu lahu makkata ɓe goppanamo makka fodde balɗe tati wata jahaza li umrati l qada o heblani noon waɗede umra wa khaafu noon allah tafi qouraish ɓe kuli noon kamɓe sahabaɓe wonde qouraichiyankoɓe ene mbawi salade humnude o yuqatiluhum ɓe kaɓay mumen e nder makka teɓe jiiɗa haɓede makka wa karihal muslimuna qitalahum fil hurumi eɓe gañi noon habde hefereɓe eywa e nder hurum makka wal ihrami taw koɓe harminɓe wa shahril haram e lewru hormanteru ɓe gañi ɗum Allah jippini Allah wi wa qatilu kaɓe ɗe onon julɓe ɓe fi sabilillahi townude diine Allah kaɓe allazina no ɓen yuqatilunakum ɓene kaɓay moɗon kaɓe mabɓe wala ta'tadu hoto tooñe hoto gaduɗe addude haare hoto gaduɗe inna allaha Allah la yuhibbul mu'tadina Allah yiɗa jaggitoɓe diwtoɓe keeri Allah yiɗa ɗum waqtuluhum kaɓe mabɓe haythu saqiftumuhum kala ɗo mbawɗon tawdeɓe son tawi ɓe makka kaɓe mabɓe haydara ala ko woni hen wa akhrijuhum jaltineɓe min haythu akhrajukum ɗo ɓe jaltinno on wona kamɓe gadi yaltinde on makka onon ne jaltineɓe ɗon wal fitnatu keferu kay ashaddu ɓuri mawnude min al qatli e haɓede e lebbi Allah hormanteri e haɓede e makka pakka ɗum ɓuri mawnude wala tuqatiluhum kono hoto kaɓe e mabɓe indal masjidil haram ko suudu Allah hormanteru ndu son naati toon hoto kaɓe mabɓe hatta yuqatilukum haɓe kaɓay mon fihi e nder suudu he fa in qatalukum fihi seɓe kaɓe mon ɗon faqtuluhum onon e kaɓe mabɓe kazalika habde mabɓe nde e yaltinde ɓe nde jazaul kafirina woni jobdi hefereɓe fa in intahaw seɓe goppi keferu ɓe jaaɓi Allah fa inna allaha Allah ghafurun ko jafotoɗoɓe rahimun jurmotoɗoɓe wa qatiluhum kaɓe mabɓe hatta la takuna ha wasa wonde fitnatun keferu kaɓe mabɓe ha keferu wasa wodde gasa haalaɓa wa yakuna dinu laatano dewal ngal lillahi ko Allah goto rewete mo wona Allah rewetake fa in intahaw seɓe goppi keferu oto kaɓe mabɓe fala udwana jaggirgol ala illa ala zalimina so wona e toñɓe ash-shahrul haram lewru Allah hormanteru ndu ene huncire bi shahril harami sabu lewru Allah hormanteru seɓe kaɓe mon e lebbi hormanteji ɗi onon ne kaɓe e majji kaɓe e mabɓe e majji wal hurumatu hurumaji qisasun yaftete seɓe kunci hurum mon tan kunci hurumaji mabɓe sen ɓe hunci hurumma a huncata hurum mo wal hurumatu kay qisasun kala kuncuɗo hurumma tan hunci hurum kañum waɗi go fof jogui hurum huruma mo a añi a salima ɗaccude suuro a hunci minem huncata hurumma ala ko mbawɗa hem wal hurumatu qisasun
faman i'tada alaykum kala mo jaggiti e mon toñi on fa'tadu alayhi jaggite e mum bi misli yaru ma'tada alaykum no jaggitere mani so neddo toñima sa yaafaki yofto wana o toñi wana ala mangu ala cernagu ala hay hunde so neddo toñima tan yofto gasi sa yaafaki tan yofto haydara fa'tadu alaykum misli ma'tada alaykum tali ko konko toñma a yaafaki yofto dagi haydara ala hen hay tus wattaqullaha kule Allah wa alamu gande anna Allah Allah ma al muttaqina wonde koy hulbe dum wa anfiqu nafqe fi sabilillahi dini Allah wala tulgu hoto beddode bi aydikum juude mon ila taluko fewde kene halka wa zahabede ne jaggude jungo mu wasta habde kefero dum ko halkata no men joni ni ko fo nan deji sayani laamu hay goro habde mum wana gonga ilamu ko yimbe habe tik wadde joom en daña doole enen doole men les kambe e ɓeydo yaade eɓe mbaɗa sahay safoto koɓe ŋecci e ko joguinoɗa ko mbiyen enen sen kaɓe mabɓe kamɓe hen so ɓooyi ɓe mbatta darade e dammuɗe jumaɓe mi kalanaɗo min mbara ɗum ala mbawɗa hen an kadi ɓenni ɓe doji min dañi doole ko mbuuɗu bone ummorto mbuuɗu ko sara so joni puɗɗima dillini sababu tan dillinen sababu tan goppa jokken so goppani tan jokken enen fof ma hen haalaɓen poften wala tulgu hoto beddoɗe bi aydikum e juuɗe mon ila tahlukati fewde kene halka kala kene halka ma hoto jabɗi wadde ɗum aha bi holɗum bil imsaki anin nafagati mbiɗen kono nafku fi jihadi fi sabilillahi aw tarkihi walla woppude jihadi li annahu woppude jihadi yo qawwil aduwa aleykum ene sembina gaño e dow ma sa woppi habdema ko ɗon sembat wa asinu moƴƴine soɗon nafga inna allaha allah yuhibbul muhsinina allah ina yiɗi moƴƴinoɓe wa atimmul hajja timmine hajju wal umrata umra lillahi e allah timmine hajje umra waɗa haqqe allah fa in uhsirtum so on kaɗama timminde fa massaysara kala ko newi minal hadi hadi nelde son kaɗama yettoyade to makka on gari hajjoyde on mbiyama on jettotako hadiyaji ɗi yo jah kono wala tahligu hoto pemboɗe hoto pemberu usakum koye mon ha tayeblogal hadju ha hadiyaji jettoma hillahu nokkuɗo poti hirsede ɗo sa neldi hadiya o hoto fembo ha hadiya o yetto sa andi yettima pemboɗa faman kana minkum maridan kala e mon mo sellani ene harminani makka aw bihi adan min ra'sihi walla to e nana e hoore makko ko wayno tenɗi en bamɗi ene hoore makko walla keli hoore ene hoore makko fa halaga o fembi tawma harminani makka fa fidyatun oɗo ko fidya o waɗata min siyamin ko ene hoorde balɗe tati ko hoora aw sadaqatin walla sakko muddu sa'uji tati wona mudduji ko sa'uji tati sa'u ko arbatu amdadin ko mudduji nayi woni sa'u goto mudduji nayi noon laabi tati ko 12 wona sa'uji tati wona mudduji sappo e ɗiɗi ko wuro ngo ñamata cakkoɗa ɗum miskineɓe jeegomo aw nusukin walla mbara dammuwol cakkoɗa ɗum woni fidye mo haalanma o fa ida amintum so on koolima añɓe mon on jeehi ha on jettima makka ala ko waɗi on haydara walla añɓe ngalano joni ni kaɗowma yaade makka ala faman tamatta'a kala mo dakhmiti bil umrati o waɗi umra o gayni o harminini makka e lebbi hajju o fayi ilal hajji fewde hajju famastaysara o koko newi minal hadi no jaareten joni makka ni a waɗi umra e lewru korka walla lewru humtorandu ko lebbi hajju a waɗi umra a gayni a hootani nokkuma koɗo makka ɗo gonɗa ha hajju yonti karminanɗa hajju kajjuɗa o famastaysara minal hadi o watta ko dammuwol sakko famide so tawi noon a waɗi umra humtorandu a arti ha Sénégal walla fayi Côte d'Ivoire walla fayi France walla fayi Amérique hajju yonti a arti a wana mutamatti o
ko sa hotani taw ko ɗon gonɗa ha hajju yonti karjuɗa e nder hitande he mbaɗɗa umra daktinɗa e lebbi hajju gonɗa makka ha hajju yonti kajjuɗa o woni mutamattiu wa amma so tawi mbaɗɗa umra koye korka daktinɗa koye korka hay sa woni toon ha taski a hajji a wona mutamattiu nde wonno nde daktinɗa nde hajju tawa waɗɗaki taw hajju watta ko humtarandu saftarandu taski فما استيسر كو نبي من الهديه هديه فمن لم يجد مو دانياني هديه سبو واس جوغاده خالص ولا سبو واس دانج فصيام كو هورد 3 ايام في الحج balɗe tati to hajju to o horata o hora ñande joyi walla jeegom ala ñande joyi jeegom jeeɗiɗi o hoora woni balɗe tati so ɗum ala o ronki wadde ɗum ñande julde taske so ɓenni Samba julde Demba julde Kumba julde o hoora ɗum woni fasiyamu 3 ayyamin fil hajji a faami to hajju to o hoora balɗe tati nden noon waddo harminta ko adi jeeɗiɗi ɗi ɓuri moƴƴude ko harmina ko adi jeegom sabu añeede hoorde yewmo arfa sabu so hoori ko tawi ko o harmini ko ñande jeegom jeeɗiɗi jeetati so tawi ñande jeegom harmini ko jeeɗiɗi o hoorata jeetati nden hoorata jeenayi wona nden ko yewmo arfa hooretake ndeke wadde o harminta ko ñande joyi beele o hoora jeegom jeeɗiɗi jeetati ñande jeenayi wona yewmo arfa ɗum ɓuri moƴƴude wa sab'atin jeeɗiɗi o wi dagata ko noon hoorde ñande Samba julde taske e Demba julde taske e konngol saafa iyu kono almamali dagni ɗum wa wona balɗe sappo korta wa sab'atin jeeɗiɗi ida rajatum so on duttimo a hooti wuro mon walla woodi ɗe paaɗa banggueji goɗɗi ko wara balɗe jeeɗi yanta e tati ɗi o hawra woni tilka asratun ɗum woni sappo kamilatun timmuɗi asratun kamilatun takid wana zalika ñaware haalande nde sa nani ne waɗa ni ko liman lam yakun ahluhu mo ganduɗa laataki joom suudu mum hadiril masjidil haram enen woni ɗo makka ɗo tawi joom suudu ma koye makka jeeya ɗon woni an wona mutamattiu hay so yiɗi eywa kajja mbaɗa umra jooɗɗa toon hajju goɗɗo tawtuma toon jokka ha tan joom suudu ma nan toon a wona mutamattiu komo joom suudu mum ala toon mbiyeɗa ko liman lam yakun ahluhu hadir masjidil haram deke mo woni ɗon o on wona on ala hen bismillahi wattaqullaha kule Allah ko Allah yamiri on mbaɗon ko haɗi on goppon wa'lamu gande anna Allah shadidul iqabi kanko woni jattuɗo lefte wonande lundiɗo mo alhajju hajju noon waktuhu ashhurun ma'lumatun waktu mukko lebbi gandaɗi enen mbiyata shawwal woni humtorandu zulqa'da woni saftorandu asru min zil hijjati aywa sappo ha taske wa qila kullihi won wiɓe aywa ko kulluhu ko lewru taske ndu fof ko hen jeeya on kongol wi noon faman farada on mo farli e hoore mum fi hinne e lebbi ɗi alhajja hajju fala rafasa jettal ala cefnagol ala e demtuuru makko wala fusuga goofol ala wala jidala hare ala fil hajji to hajju hare ala a faami ɗum woni fil hajji to hajju wama tafaalu min hayrin kala noon ko mbaɗɗon toon to banggue moƴƴere ya'lamuhu llahu Allah ne andi ɗum sa itti sadaga sakkim Allah ne andi ma o yoɓe so Allah jaɓi aya garo o jippi koye yamannaɓe wa kanu yuhajjuna bila zadin yamannaɓe ene kajjoyanno tawa jooɓari ala fayakununa kallan ala nasi ɓe gona teddendi e dow yimɓe ɓe nawata jooɓari ɓe jahanno tan moɓe jiine ñaama fof ɓe coppino sara mum ɓe lorla ɗum Allah noon eywa haalanaɓe ɗo hen Allah wi wata zawwadu jooɓoɗe ko ene yettina on fewde makka fa inna hayra zadi
ay ɓuri moƴƴude ko ene yoɓe fof attaqwa koko haɗata neɗɗo ñagade jogoɗa kene hanma ñagade saɗa ya makka jogo jooɓari timmudi tawa hay goto ñagotako wattaquni Allah wi kule kam ya ulil albabi e hemon jomiraɓe haqqillaji kule kam laysa aleykum junahun bakkar ala e moɗon an tabtagu fadlan e ɗaɓɓoton arsigue min rabbikum ummarade mon ummarade joomon to banggue juulade bakkar ala wonno won añɓe ɗum ɓe mbiya so neɗɗo hajji jarani kene somo Allah wi ala bakkar ala hen sa hajji a gayni aɗa yi marchandise ne weeɓi aɗa jogui kalis soon jeeyano wara dañƴa bakkar ala de ala bakkar fa ida afadatum so on duñima min arafatin to arfa sa darima arfa o ummima toon a ñalli ɗon ha jamma fuɗɗima nadde ñalawma o kam to banggue almami Malik ko farilla sa waɗani ɗum alay sago mbaɗa ƴiƴam Shafi'i noon wi sa darima ñalawma jamma o siɗi jaaha sa darima jamma o siɗi ñalawma mbasa tawede basi ala almami Malik no wi ko jamma o ñalawma o sa woppi ɗum aɗa heɓɓito ƴiƴam kono yo nangue muɗɗo ɗon yo nangue muta ɗon so mutima noon no fuɗɗa yaade Allah fa ida afadatum so on duñima min arafatin ummarade arfa fadhkurullaha ciftore Allah caggal nde mbalɗon nokku ne wiye Muzdalifa mi on labbayka allahumma labbayka la ilaha illa Allah e dow wuji indal mas'aril harami hayre ne wiyeni hayre wotere ene wiye qazfu ko toon nden hayre sa ari ɗon oyma ya siftore Allah o fil hadisi annahu sallallahu alaihi wasallam waqafa bihi wiyama nelaɗo Allah darinoma e nden hayre ene jangto Allah ha guite laaɓi cer wazkuruhu ciftore Allah kama hadakum no fewniri on fewniri maadeji diine mon haale non nder dewroto ɗum wo in ko woni fi kuntum on laatinoma min qablihi ko adi pewnugol mo on ko adi nde o fewnata on laatinoma la min adallina koye majjunoɓe jeeɗon ma afidu aya garo o jippi koye Qurayshenkoɓe nde wonno keɓe mawni kininoɓe kamɓe Qurayshenkoɓe ɓe jaɓata so tawi ñalawma arfa yonti ɗo yimɓeɓe darotoɗo ɓe darota ko ɗon ɓe daroto banggue goɗɗo saabu mawni kinare Allah wi afidu min hayso afadan nas ɗo yimɓeɓe mbajotoɗo mbajoɗe ɗon daroɗe ɗon summa afidu min hayso afadan nas kono mbiyaɗo mawni kinare tan ɓuura yimɓe wastaghfirullaha imsinoɗe bakkatuji mon inna allaha lamɗo Allah gafurun kanko woni jaafotoɗo julɓe rahimun jurmotoɗo ɗumen Allah yafoto julɓe kañum woni jurmotoɗo wastaghfirullah min zunubikum inna allaha gafurun lil mu'minin rahimun ay ko ɗo wirdu ƴetti wirdu ɗo ƴetti lazim ko ɗo ƴetta wastaghfirullah wana saɗa fuɗɗo kono mbatta ha wana kala ko woni wirdu koye qur'ana woni idha qara'ta al-qur'ana fasta'iz billahi wana uzorde après janga bismillahir rahmanir rahim wa zakara isma rabbih fa salla bismillahir rahmanir rahim biha sa gayni wastaghfirullah imsinoɗa temedere wana sa gayni wana ko salatul fati inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi sa waɗi salatul fati a gayni no mbiyata subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wona noon ke aɗa wiide joni noon ko mbiyata la ilaha illallah fa'lam annahu la ilaha illallah eywa subhana rabbika to woni wona wasafati fa'lam annahu la ilaha illallah to woni nana alladina kafaru gasi wirdu gasi to de wirdu hay ɓe mbi noon arani e Qur'an ibaduji ɗi falaji ɗi noon mbi nana e Qur'an ko Allah wi no wona hen mbi e tan komi anda kono naala hen kam ko fenade fa ida qadaytum son totti manasikakum dewirɗe mon
on beddima kaaƴe jamra ɗe on bangima on goniɗo mina ɗo fazkurullaha jangtude Allah mante Allah ka zikrikum hono no ciftorton aba'akum babiraɓe mon no ciftorta baba mani sa gayni hajju aɗa wasaro babam wayni nenam wayni Allah wi ya siftor ɗum hono ɗum aw ashadda zikran walla no ciftortami min Allah ni yo ɓuur sattude eno ciftorta bamma famina nasi ene yimɓe so ene ciftora ene hen man yaquluɓe ene wiya rabbana joomi amen atina rokku min gueɗal amen fi dunia aduna tan minen ko aduna tan min jiiɗi o rokke aduna wadde wa malahu alanamo fil akhira l'akhira min halaq ene gueɗal tawa ko aduna ñaagui aduna rokkete wa minhum ene mabɓe kadi man yaqulumo ene wiya rabbana joomi atina rokku min fi dunia aduna heede hasana tan ko wiyete ni'ma ko wa fil akhira l'akhira kadi dokka min hasana tan aljanna waqina dandu min adaban nari lette jeygol wona yimɓe wiyaɓe noon ulaika lahum Allah wi ɓeɗo ne wooda ɗumen nasibun gueɗal mimma kasabu sabo ewa ko paggitino e golle moƴƴe e hajju e ko duwino wallahu lamɗo Allah noon sari'ul hisabi kanko woni jawɗo hasbore mawa hasbu tagore nde foof e feccere ñalawma e ñalawmaji aduna sadaqallahu l-azim tiya salat al-fatihi